عنه مولاه كل ذلك بحب الرئاسة والميل إلى الدنيا. شر أماكي كان الإمام الآجري رحمه الله كلام متوتر ومن كانت هذه صفته كلام متوتر وصفه من كني ويكفى فقد تعرض عليه وبتنيه ونمك لسخط مولاه الكريم ذكر الله تبارك وتعالى. وأعظم من ذلك قبول مولد كسبين بينك كجوي بتنهو ونمك ذكر الله وعندما يعلم أن أظهر على نفسه وعندما فيني دو مكم شعار الصالحين ما لي جمود بده ساهاي كم يودو مو سيكا يكون لو مودو هوري دون دو يمبه بي woni ko jogiti de jogi o fenni ni dum non bi tilawati alquran jangugol alquran kanko kimo way jangude yudo mo sikka ko mako ba ko fil haqiqati fa huwa aksu dhalika tamaman wa qad dayya fi albatin tawanun himo yedi kawirni to ma yajibu lillahi konko wadani allah subhanahu wa ta'ala وركب ما نهاه عنه وحي كدكم الله ودي مغايمون ومتوضع مولاه الكريم وقيلو ما كتدو كل ذلك انه فوق وديدون حب الرئاسة يدو الأرض والميل إلى الدنيا ايوانيا قول يدعون كدي قد فتنه العجب بحفظ القرآن وفتنه قد فتنه فتنه العجب هذه تنقل بحفظ القرآن كن يقول القرآن والإشارة إليه بالأصابع يقول من سفر توم كل إن أولا كحافظني أولا هم كل أوم يتعدوا إن هندي قراءات وجب فوق قلوني كحال متوني في مكها وهوتي والهال إن مرض أحد أبناء الدنيا سيقول إيهم بمرض أدنى بينوني كنوني أو ملوكها ما نقول لم أدنى فسأله دائم أن يختم عليه جنغا تم القرآن وهدتو كأوالي نوني له سارع على إليه ويكتتكن ويهوى ودا تو إن تاتو خلاف ما يكما نفوي على دون هند كذلك وأنه وول ببين كو مرق فير وسر بذلك وولتر كدي وأن مجاهد مري بالير موت ساي إلى ما دم مرق نودم في نور بما ببين وإن مرض الفقير المستور ستاينو باسو متواتا وويرنا رسولا ونيكو نوني فسأله غوت أنام بمعنى المستور غوت أنا في مكة فسأله بمن يختم عليه لو جنغل القرآن ختمة من نمو تقول ذلك عليه دون سأتنا محافظ جدا واندي لو نافي ما يونا ولده وورو فالا دو هذا القرآن الكريم ندي ولبريتو اجبون جيبه من فالا جنغل من القرآن من ننا ني نواتا جنغل كان والي ان لازم فهم سورة jonno si dum woni rini si ko mardo fere ma lando do jaba yo ara kinnar mo welki mo andi do ko valeur beedi e hore goddum jokkay amma sey ko neddo aduna woni ko dabbiri mo do on haray no certificat kara hango woni ko o wadirta dum andi do ko yoddo ko makan salari kadi wobbe go be tawata be no jarri bora jangal go yimbe alquran mo go jangal si ko mardo be do dibe yaay go si mo ala fere no dibe do musikaye galiban yataati hay si yaha maton atawa ko cippinde ko fotata e sitay ko o da woni ko cippinana almuhimmina mas'ala wonde ndar ko wonbe wadde be ko woni wadde ko dum woni dogande baawdum do ko hebugol aduna e ko yondiri e aduna baawdum mo inni yahfazu alqur'ana munji alqur'ana wa yatluhu bilisanihi jangira dengal ngal wayi modja kono wa qad dayya alkathira min ahkamihi kono mo yebi ko duudi e nyaawoji alquran akhlaquhu akhlaqul juhal jikkuji makko hogo jikkuji majjube in akala si o nyaama fa bi ghairi ilmin ko alda e gandal o nyaamata wa in shariba si mo yarde fa bi ghairi ilmin ko alda e gandal o yarita wa in nama fa bi ghairi ilmin si mo daanaade kadi ko alda ko daygol mo ala gandal dum do fono jokke mudum ko daiya ko no ngimorde adkar ji wono den e siforeji e baadiji non danke on ne itorto ko dum do woni ko dai e mudum gol do fa bi ilmin aw bi ghairi ilmin wa illa bi safa bi ghairi ilmi si mo bornade ko alda wo e gandal o bornorto ndara ka cionci baadi ndi o borni nin tawa na baadi ganno ma da ko gandal ma duado nandin hinade mo ko ba bornorto ni adatan ndara tawa kanko ko non ko wayi sa fuddi ke halda ko wonna ko hunji doni ko bowdin doni ko julna tami balbe na nono andi o do ko wete kon hande ko mo yaadi e zamanu go faamodi e ko fewdi ko ero andi ko fewdi watino ndo be ko modéré say go do ni maka modéré anet do dina andu ango ngay bitala modéré fi won
kon ɗum bonnantama so tawi a nandintike dina ma kan a jokki makko bayagal ma ngal goɗɗo ko innata ɗon on luutodiri ɗon kanko yo luutoniri programme makko wata won modéré ha tawa koye alhaali bonɗo wonata ko ɗum ɓe weltanorma ɓawo mo inni wa in jama ahlahu sore so tawi le o yottike ɓeywure makko ɗen fa bi gayri ilmin koko alda o e gandal wa in sahiba aqwaman so wondinoto kadi e yimɓe aw zarahum ma o juuriɓe aw sallama alayhim ma o salmine dow maɓɓe aw istadana alayhim ma o duynike dow maɓɓe fa jami'u dhalika ɗum ɗo fof yajri bi gayri ilmin ataye ko woni feƴƴude koko alda o e gandal o waɗirta ɗum min kitabin foti koye deftere atayena e qur'an o ƴetti aw sunnatin ma sunnane laaɗo sallllahu alih w sallam wa gayruhu tana makko ɓuri hawnade ko ndaare ñande gore mi yuno siga o qissa ɗo cheikh abdourazaq ɓe ma kam ɗuwulli moƴƴa hina qissa on ɓe yewti ko gooto e janngoɓe ɓen mawɗo ari landimo inni hunjaki moƴƴa ko jusu gooto hunji kono haray ko ɗon ɓe woni e juulirde jemma o fof est ce que ɗum ɗon moƴƴi cheikh o wulli moƴƴa ɓe anditi noon jangana ko hunji kon riwayaji surtout ɗi ɓowrini ɗum wawi ɗum ka nafata kayno huɗɓini ga oɗa kanko mawɗon no welti noon ka no maapi yarli kone wadde kon ɗon no wawi yarude no tayna ko yimɓe ɓen no tiɗino tan on programme ji ɗin ko feeñi kon ɗum hocceten towrinde wondeje woɓɓe gono ka seraji toon ɓen no wakkili moƴƴano ko waɗi ha o inni ɗon wa gayruhu mo wona kanko mimman yahfadu juz'an ɓen ɓe tawata no hunji juzu goto min alqur'ani qur'ana foti ko juzu ɓurɗo faddude ɓurɗo on raɓɓiɗude suratuji mum leyga a hunji mutalibun li nafsihi no ɗaɓɓiri hoore mum watti ɗon bima aujaba allahu alayhi konko allahu waɗɗini e dow makko min ilmi adai fara'idihi andugol gandal waɗɗiɗi ɗum bimana hunjiɗo juzu goto mo tawata himo andi ko waɗɗi ɗum mo andi ko du'a accude oɗo dey himo andi kadi wajitinabi maharimihi mo waɗɗini hoore makko andugol ko waɗɗi woɗɗitade imorde harmuɗi allah wa in kana la yubahu bihi haysi tawi yimɓe ɓen haccaka e makko darata fi makko so ari yimɓe ɓen accantamo place no to no waɗi ara quartier o yimɓe ɓen to na fima façon ji gono to ɓe jasinama anti kono a habbetage fi yo piiji ɗi waɗe fi a yehi kadi hattaɗi waɗe oɗo neɗɗo wawɗoni wala yusharu alayhi bil asabi on entela bil asabi haysi tawi on soppetake enne o de no kelɗi on waɗirini ni oɗo ɓuuri moƴƴude o mo tata jusu goto no andi ko waɗɗi ɗum no andi ko duwa accude oɗo ɓuuri moƴƴude e dini hunjiɗo dongal e wakkande tawa hino yeebi ɗum nani yimɓe woni pesirde fayda sa hunjike a kelɗi ma ɗum a wawi a andama ko an ɓuuri moƴƴude hasba ra'yihim faman kanat hadihi akhlaqahu ommo kala laatiɗo tawata ko jikku mum onni koko feƴƴiɗo sara fitnatan o wonta e fitna li kulli maftunin wonande kala neɗɗanke jarriboraɗo fitnede ɗum woni woɓɓe no jarribora yiɗugol lolluɓe ma ɗum marɓe inde ma ɗum andiraɓe hunde kaari woɓɓe ko non wayi ko ɗum waɗi si a landike ɓe yiiri wawɗo noon hunde ko nden ɗon woni dalil ka maɓɓe si ɓe yiiɗo joni hunjiɗo alqur'ana no fijida e paykoy e fijularuji ɗin fof sa fuɗɗike wolle ɓenna minen goreɓe amen go ko hunjiɓe alqur'ana ko minen yaadata e nokkeeli go ko waɗi sara hatha alhafidu fitnatan li kulli maftun wonande kala joom fitna li annahu ko waɗi fi ida amila bil akhlaqi so gollitiri jikkuji allati ɗin la tahsunu bi mithlihi iqtada bihi ljubhalu la tahsunu ɗi tata moƴƴa labetake bi mithlihi yeru makko yo golluɗi iqtada bihi ñentinaymo aljubhalu majjuɓe ɓe ɗannduma e nokkeeli goo si fi waare fuɗɗanoma sonkede e nokku on juhhaluɓe buy ko fuɗɗoto sappade ko gandiruɓe ɓe tawata ɓen tappa e ha wallina seraɗa dalil makko on gombo ko gando kanko mo andi gando fof si waɗi hunde hara yinde mari hoɗum kadal ka tippa bi gaddi nabari an haqiqatil alim ko ɗum waɗi siga oɗo si tawi a falama mo yurminde ko ya waajo gando siga oɗo sa falama mo yurminde ko huffadul qur'an on daranɗoɗa wona kanko mo andi ko moko mbaga wona e gollidede ɓen ɓe woni yiwde no jangguiɗen ɓen ɓe wiwde no hunjiɓen ɓen ɓe wi no waajo ɓen ko moko mbaɓe non ka makko si ɓen noon no wayi wo o jogoto ɗon ko dina makko kanda ko ɗum waɗi aranɓe ɓen ɓe innayno goɗɗo no wawi mo jangga no wawi ɓe ñentinde so ñentinimo e alhaaliji maɓɓe ɗi yo andu ara koye sunna woni e muɗum fi hon ɗum gandal ko ɓe wondi kon ko wona ngal e gollitirede
gandal ngal ɓe mari ngal ɓe gollitire ngal ka siforeji maɓɓe ka gollodire maɓɓe ka dewe maɓɓe a taway si ɓe ari ɓe dari keɗa wawi ñentinde ɓe waɗirano tawata si ɓe wari sa warri noon ɗum ko sunna nelaɗo on no warri noon ma ko dina kan ɗaɓiri ko ngono way kono sa wi ɗum ka zaman men o wondeje a inni kala hunjiɗo ko ɗo ñentinta ma kala mo inɗa no jangi ko ɗon ɗa ñentinde wondeje a lawoy to few yaha to ɗum yoɗa ha hatta في سوء المعاملات وفي سوء الأخلاق وفي سوء التصرفات بنقول هولندير بنقول جيكوني بنقول إن تكوني فيدير لو كنت على توا سيقول بنينتيني أنا قرآن ممتع هو قولي موجودة كنون إنه خذ من علمه واترك من أدبه هو لك أنا خذ من أدبه قبل أن تأخذ من علمه رنو ولي أولو وقوني ما دام يحتجون به هو ليس بحجة في الحقيقة كن هذا جاهل وهذا عامي وجانغا ان واكا مو وي ودde نشم عليه الحرب ان بروبليم كو ماوني هادي جانغا لا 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 وين جانغودو ام اي yimbe ben no teddinirmani jasa bonni be bonne sa mojjini be mojjina eto mojjina ka dum do wawade par si yimbe ben ha wike bonnereji jangube be ma hora pewalbe ko e hore dum do ayede ko kambe do a wattane de yide mudu wona ammatun nation wadi o inni hala hande kadi be odo فإذا عيب على الجاهل ستوي أي بنام مجد قالوا ويه مباشرة فلان الحامل لكتاب الله كاري جدين هنجي القرآن بما ناكمون ودنهم غنغد موددوا ويكو دليل مكوني فعلى هذا كانوا كجو قوليدوا فنحن أولى ومن نبوري هندو أن نفعله نمو واتدوا سيكون كاري يمكن رجو كتي سهادة كاري جو دون عندي بفون عندي بدو سيبن ودي هون كاري أن دوالا إن دابو بن غندل ka don non cerno kare en wopitu ka masailuji buy fe wonde e tere ndi daawa di atawa yimbe be ko nattan tadi ko kaari abur mo ganda taw wondeje kaari jarri bola gollitiral ko jangi don ko koron ki gollitira dum wonti dalil ka wobbe do mo duano siko o munsif ko duwoni wobbe don ko munsif hay sibe bonnude be inna a do reena ko woni ko ngo sel ko dum do kon non min on mi wala o yiga ma dum go wiya bete awalurral no kono ko woni gonga o holla dum non o sakita e hore dum don yimbe ben kadi fitno rom wadi nedda ke karbo gojo si wi'ama ko hum warathatul anbiya ko do wonde fi ilmi wal amali cerno maki on say ومن كانت هذه حاله كلا امتا ko alhali mun onni faqat ta'arrada li azim hara webe tan ko mawni de wadi o bonnay o sabim binay wobbe go bonna wa thabatat alayhi alhujjatu wala hujja feeni darike hore makko wani non mo ko woni wadde ko mo jetti dum wonti dalil ka makko himo marani dum kaw tippi o sikata de mo tippi kono ina ka selli o woni hore mum fi mo jangi dum non ko goddum go o du'a golli fi ko goddum go wala udra lahu illa an yatub hare ngal ko ala namus wana de tubata si enen kade darti ke do mo be ndara isi foreji jantaadi do fo e majji il faut majji kadi futti haka ilanni mo be si tawi no jardi bora goddum ma dama ma yani ma tala'at ash-shamsu min maghribiha hare de ngandi babu tawbati maftu hare mo be yo eto tuba na Allah subhanahu wa ta'ala fi yo ittu e konko woni e mun do wata o e wawdu do deftere e kambaji e problème ji jikkuji ha goddo hoti da do e tajare inna didi mun do min o mi do andi nyuki ke tan am yata ta e mun ay kanko tigo sakkitoni en dum do fu hara woni problème no webitani mo konno si wana o tuba so tubi o akkiti ko woni ko mo mudum holli joomi meden watti tanamo bonnereji do wonno e mudum moƴƴereji ɗi jantaji ɓawɗo wa innama hadani ala ma bayyantu andude ko soggimmi poɗimmi yomi e dow ko mi ɓangini ɗo fof min qabihi hadihi l akhlaq immorde e jikkuji kanuɗi ɗi yiwɗen ɗo ɗo nasihatan minni ko kalaɓan golla reedu li ahli alquran yimɓe alquran o ina añugol ɓe waɗi ha wooli ɗum na aybingol ɓe waɗi ha o wowli ɗum si goɗɗo ari hutubugol o wowli probléme ji quartier o wowli probléme ji saare nden ko ngayu saare nden ka ko yiɗangol ɓe pour waɗi si tawi a ñiiri karmo goyo fimo wowlude probléme ji fewndi ɗin andu na anduɗo ko wiyete kon laaɓat reedu sina ɗum simo wowlude mo waajade andu ko faala ko yo moƴƴu haray ɗum ko jeya ɗum e safaka e jiggol e yurmede wonde e makko fi tagore Allah subhanahu wa ta'ala nde ɓawi ɗum o inni
ليتعلقوا في بجوبتوا بالأخلاق الشريفة جكوجي تبتدي ويتجافوا بودتوا عن الأخلاق الرديئة جكوجي جاسوا لدين والله يوفقنا وإياهم للرشاد وهي الله سبحانه وتعالى حول الدين فوضوا دعيب القرآن بن فيوال واعلموا أن رحمنا الله وإياكم الله يرمي من أنهم وي أني من قد رويتم في لك فيما ذكرتكم جنتي لكم فو أخبارا كم في تدل دهن تندنا ما ذكرته لأهل القرآن وانا أخبارا أو مانا إما أحاديث ما آثار حديثاجي كو إجي ما دون كم قد كان مكوبة تابعين وي نعم على ما كرهته أيوة على ما كرهته يدوكم كمي أنيانكم يودل لأهل القرآن بالقرآن فأنا من دي أذكر منها ما حضرني دائما ولا نيئنكم كمون جنتا دكو أريمكم والله لمؤمن لفو ليكون في يولات الناظر في كتابنا وندو جانغو دم كدفتر امن دو ون كانكو اجوري كدفتر دو ينصح نفسه ولا بلا غير مكتو ان تلاوته للقران زي جانغو القران فيلزم نفسه الواجب ووقتنا غير مكو ونكي مكو كينغو وقتي مو وقتيغول والله تعالى الموفق ويجي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال ولقد أتى علينا عمر بماكي رضي الله عنه وأرضاه وندي أريدو أمن هين دمون زمانو جدي من وورنو دي عمر نولا دي كزمانو مكهن ووري دانا وما نرى من لا تنكميئة أن أحدا وندما هي أقول يتعلم القرآن وجنغ القرآن يريد به إلا الله تعالى من يتحي أقول سوانا كو جنغ القرآن في الله فكون نو جانغande ko dum men gandu falamma kana ha huna bi akharati de wonno fewno men do ka sakkito de jamanu men do khashidu mi huli o tabindinaali o huluga o huli anna rijalan wonde ma worbe wodi worbe yata'allamuna be jangude alqur'ana an yuriduna bihi an-nas ko yimbe be woni ko be faala jangirde alqur'ana fi Allah wama indahum e ko woni kon e jungo yimbe be ko be faala ko yimbe be e ko woni kon e jungo yimbe be o wi fa aridu Allah ta'ala bi qira'atikum fa'alire Allah fa'alitore Allah janginji ko jangoton ko wa a'malikum e golleji modo dum do ko laddo onni amirul mu'minina ni ono handani mo yo wowlina ni jurbe be aywa fa inna awi menen de kunna men latino ke na'rifukum menen andira on meden andira on id netawno fina rasulullah sallallahu alaihi wasallam no hakkunde meden nelaado sallallahu alaihi wasallam wa id yanzilu alwahyu latino wahyu on no jippo den andi wahyu sino jippade wondereji din wahyu ngaccata mo ga a bonno e serato arta garda wa surato ngol firdi programme ni fo on say on ti watta do wadi be inna no jaro ko andino en wete gon al azmu no dagi kunna nazil wal qur'an yanzil dum holli be andini be sitawno no bonuno qur'ana o hadayno o wi mella to men andayno ko di nela don hakkunde mele nela don andinde bawdu wahyu jippoto no andinan wa idh yunbi'una Allah min akhbarikum anna Allah la tinunu bitayno men khabaruji mondi fa amma al yawma anda amma hande no qad mada rasulullah sallallahu alaihi wasallam nela do fekkide nela do fekkini wan qata al wahyu on tajib wa inma a'rifukum annakum yandirtaw bima aqulu ko mi ardi wala ko mi wala ta do ko joni ko do woni ko mi andirtaw man a'lana khayra kalanne man danke fennin do mojjere ahbabnahu alayhi majidira mo de wonde mojjere holli neddo no du'a yude ahlul khairi was salah ko do woniri ko wi'a be ko ahlul khairi was salah yimbe go be buri anyude wiiti be kanyundi ko ahlul khairi was salah yuhajimu man huwa salihun fi adh-dhahiri ويترك من هو ظاهر يعني سوء عمله في الظاهر وتواهم وكلي اي بند نكو سنه مكاننا في مكه ولا هجوم تندن فوق واكلون يمبه بونو يمبه فين be bonnere modo o ko yimdoni ahlul khair was salah nadu wadi inni wa dhanna bihi khairan min sikka mo kadi jikke mo yi do ko sa mo sikke do mo sikke mo ga alladhi a'lana al khaira ظننا به خيرا ليس لنا في ذلك حق أن نعكس الأمر قلت فينينا مجرنا لا أيها الأجي ما كودي دودي أو سومي كم داني ما سومي أيها نوالنا دو حال كوين كو حالي وويلني كو غروم مرتا ويال تناني بونتاو
awata musikkude don aksugun no waman azhara sharran kala fenyin do bone abghadnahu alayhi min anyaymo e do on bone mo fenyini wa dharanna bihi sharran men sikka mo kadi ko boni o de no wonde bonne de jirante e makko nani men do dum woni yirde do ni so yego karde e bondo mo wawa do de sigadi to dhanantum bi sharran ka sikki mo ko boni ko wadi sikkugol di o wondi do di mo yaada e indon kadi don ko sikke ngandal taw haqiqatan so yaada e majika ko do rentirimo idan ko ni woni fa moƴƴere programme o ɗum waɗi su'u dhanni e husnu dhanni su'u dhanni haɗaka few ka qur'ana allah subahana taala ini inna annaka adhannu fo muɗum haɗaka ka alqur'ana ɗum waɗi o ini inna ba'da dhanni ithmun ba'da dhanni o wiyani inna dhanna ithmun ko waɗi noon o wiyen e suratu goo wondema o yamiri yo en sikku julɓe ɓen ko moƴƴi ولولا أن ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا لو كهولي كو انسكي دي كو مودي اذن كون هذا كو سيكي بونde de ko relo woni ba'd adh-dhanni ko hada ko sikke bonde den sikke mojje den ko yamirade sikkugol juldo ko mojji ko hunde yamirade bal pesugol tende den fo ha kala ka hebi rapport de sorti on jonnanamo don ko dum woni ko dabbirada nayo memmino tun dabbanamo wi'a do ngola ko yaltira do ko bonto yata yeso ma do o wi sara'irukum fima bainakum wa bain rabbikum sara'irukum gundoji mondi fima bainakum woni hakkunde mo wa bain rabbikum jomo mi anda ko fi woni ko gundo mada idan ko fenyinda o min nyaawata ma e do mudum ko dum do a wonde misano kala ko feñi ko dum woni nyaaworde kala ko suuda ada irakaru dum goddo woni wowli ha o fuddi wolde bawatinun nasi o andu ona tietana wanda فإذا كان كرنو ماك مؤلفه فإذا كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه ستوي عمر بما قد خاف أهلي على قوم إدو يمبه قرأوا القرآن جنگوا القرآن في ذلك الوقت بميلهم إلى الدنيا يوم وقت فيهم صحابين أو يقول بنتم فاتي أدنا فما ظنكم بهم اليوم ara gonum tanjini den hande ko pewndi ko kanko woli dum o fejjini ko 288 bi tanjini terlel don enen kadi won marde ko wala mana khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum ko den gire woni wonde di ma ko buri wonde dana on ko de yimbe ngacci aslan ma faade ka bina yani si hunjama nanni alhamdulillah wasalna ila alghayati almanshuda intaha al-amr beedo hay ko dum do maafini be bila zamanu sahaba en hatabi ina en haben don bo be maafino dum do holli den do'a enen kadi maafaade sigadi al hali jiro jaro maki an sahal ibn sa'd as-sa'idi qala bayna nahnu nahtari o wi kanko do sa'd o maki ender tun waqtu mutawata men latino be en jannindira nahtari'u إذ كن خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نلعب صلى الله عليه وسلم يكتي دعاء منكم فقال نلعب ماكي الحمد لله وفي كتاب الله واحد افترى لنا وفيكم الأخيار هنا نمر ينبي سباب وفيكم الأحمر والأسود هنا رنب عليه مهلي نلعب كتيبين ونتيفون جلي فنعرف كتيب القرآن ونا جنجد إنه ولتنا فندو مبه باودum be ma kan sahabay iqra'ul qur'ana iqra'u jange alqur'ana nan jange ne qabla an ya'tiya atti ardi aqwamun yimbe yaqra'unahu bayno janga alqur'ana yuqimuna hurufahu be fewna kal famayro janga tawa makharij alhuruf wa sifat alhuruf wal mudud wa ghayr dhalika kullu mundabit fawno regili so jangi a weltoto kon non tawakali kama yuqamu sahmu wa nukuran woni ko fewnirte la yujawizu taraqihim qur'ana lan yawtatabe daade yataajjaluna ajrahu be yattino hettugol baraji aduna baraji qur'ana on do woni joddi kala ko be jang sawu ko be hetto do siga ko fekki baawo ga on ko yewti kon wala yataajjaluna be ala dabbude lajingol dum woni habboyagol yeso baraji qur'ana ko heboyto yeso haji mabbe ala do sa woli do fila kara ko heboyto ya qur'ana tay dum tiidi tay mabbe wono sa woli ni ni ray hunde kaadi no hebla burdo gañade wodon hebay tel hay do amen minibe naswa o jangay o rawto o wakkiloto subhanallah idan do kon woni la yujawizu taraqihim kon woni yawtirtabe dadde kam ko maki ko noni didi firira firo ara non ko wondema ko wete kon haqqille ka bernde woni
بجانغاي دو كونو ياتاكا برني لا فقه ولا معرفة بشيء من القرآن فسك أن القرآن يوتي هندو كالفني جانغو بولتو دنغال جانغاي حالا بي كونو سي اوي بي هندو القرآن او يميري دو هندو ماري فوس بي الله او فاما فوس ان القرآن لا يجاوز تراقيهم كرم كوبي غوكو اماتي كرم كوبي غوماتي لا كفانا كو ونما أن عمله هذا وهو قراءة القرآن الكريم لا يرتفع إلى الله عز وجل يهتاك الله سبحانه وتعالى فكذا أيضا نزاكو يادو كرون درب بيرو دي كو تناجي قوالينو إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه في دن جانغي دو ويلني ها هون كو غون باندata do ko golleji ni gollitiri ko wona jangere ko ngandi hunjagol alquran wol no mari teddungal janal yimbe qur'an no mari teddungal janal kono no mari hadar hulbini do ko du'a rentade tentede mokka hadith wayki don kali ko an al-hasan sahih an al-hasan qala inna hadha al-qur'ana wa man yad'u al-qur'ana qad qara'ahu jangina day abidun jiyabe wa sibyanun kaykoy la ilma lahum bi ta'wili bi anda fu fi al-qur'an kadino walam yata'awwalu al-amra min awwalihi bi ardana li fiya kan ka arwande makko lawo kono gone jangirde non nanon duira jangirede ko be anda wonde maqala Allah azza wa jalla kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab qur'an amnan ko qur'an are deftere teddunde ne Allah cippini faade en la sallallahu alaihi wasallam barkinane ko fiyo dum non ko liyadabbaru ayati wa fiyo qur'an arnen taskitende gollitire wali yatadhakkara ulul albab fiyo wajitonde jomirabe hakillaji be idan ko wadi sirno mati wa ma tadabburu ayati illa ittiba'u wana li taskitagol tadabburu sino wolede ko nyentingol alquran do mona tadabburu faala do wallahu ya'lamu wallahu ya'lamu Allah subhanahu wa ta'ala hino andi ko woni ko e faala e dum wa ma tadabburu ayati illa ittiba'u والله يعلم أما والله أوي بيوندري الله ما هو بحفظ حروفه ونالي تدبر القرآن حفظ الحروف هنجبل كالفد ما ونالي ولين سبو كيبقل القرآن هنو هنجبل كالفدنتو وإضاءة حدوده وندو يبقل كير سريع القرآن هننتلا كيري حتى إن أحدهم ولين وندما ها أي قد بلا يقول هنوية قد قرأت القرآن كله بجنجي القرآن من الفاتحة إلى الناس نفومير فما أسقطت منه حرفا هاي حرف روتر يعني الله بجنجي نجو إلى جنجي من الفاتحة إلى الناس هناك حفظ هناك كأداء فوق نرجع الحمد لله ممن نكون دجون دواتر هاي هو دم فالجان عندي يبي أو فالركا إن أي بنتامو إيرو كلون دوني مشكلة وقد والله أسقطه كله wallahi o inni pellet o liɓiine nde fof mayre ana ko affaire wotere on noon wala e liɓude o liɓaali oɗo inni wallahi o liɓiine nde fof mayre o kaleyi ko waɗi noon ma yura lahu lqur'anu fi huluqin wala amal qur'ana yiidataake e makko yiyataake e makko fi huluqin e jikku wala amali wona e gollal kana sallallahu alih w sallam kana huluquhul qur'an harne laaɗo e naawigol ɓe janngi bila fatiha naasi ma asqata harfan nanirta ɗum sahabajo wala tabi'ijan wona a yiya ɗum hay nokku e hadis ko goɗɗo mantorto ɗum ko laali ɗum ɗo no handi mantorede si tawi yimo yeeɓi on ɗum ko dodoji qur'ana ɗum hatta inna ahadahum la yaqul woɓɓe maɓɓe wuri naago o wiyata ko wiyatama ananay goɗɗo e maɓɓe hino wiya inni min dey la aqra'u surata fi nafas mi jangga e suratuwol yene fofande wotere ɗe nganndi makateji ɓuyi yaltayno ɗo ka goɗɗo janngata fatiha bila udu billahi watta ɗon bisimillah watta fatiha watta fuɗɗode bakara nden fofoya ka darorde fofoyta nana fof no wiya allahu akbar ga yarli ɗum ɗo nandade ka janngunoɗe ɓawoto ko abdoullahi ibne masudin ɓe maaki haddan ka hadda cheikh wono goɗɗo siiri janngirteno ko ma pimma ko wondema a fofaani hey few e hoore nelaaɗo sallallahu alih w sallam sunna maɓɓe on ɓe janngayno aya an hannde kon ɗa e mantorade a janngi atwalu nafas fil alam ko an ɓuri wadde ɗum hari a fofaani ɗa janngude alquran la yahtaj yiltide ko ɓuri tana on naato woni ko tawgol hada alqailu wa hada alamilu li hada alamal
يضيء حدود القرآن من أولها إلى آخره كنوني تنا كرماكي والله مودري الله كان كو حسن دوغا دغان حسن البصري ان كو امام التابعين كا يكو كو كيرنو بموبني وي والله ما هؤلاء بالقراء وي مودري الله به وانا قراء ويته ولا العلماء وانا كرمو بني كو كدي ولا الحكماء وانا يمب مرب حكمني افام فوي توندو ولا الوراء بنا يمب ريني be wondon e yude doni ha biiji buyi tanama be ka teddungal ngal falliisi ko jom haqqille woni e ndaarude ko ko woni wolde ɗo mafanto hoore mum o wi mata kanat alqurra'u taqulu mithla hadha alkalam ko sa'i hombo qurra'u ɓe laati hari wowlay ɗum ɗo ananiri ɗum sahaba en ananiraali ɗum ananiri ɗum tabi'ina ananiri ɗum karmakojo diina yu'tabaru bi ilmihi ananiraali ɗum idan si goɗɗo sortike to nakiratun goɗɗo mo andaka fi muɗum o wi min mi janngay qur'ana o fof mi faljaali haynde wootere min mi janngi suratowol yele hay huunde mi foofaali fi nafasin wahid tawa mo yeebi kalandema alhaaliji diina kan oɗo wiyetake qaari wala hakim wala alim ɗum ɗo waɗi ko hunde hulɓininde o wi la kathara allahu fi nnasi mithla haula si ha ɓe du'ike hoore fi'a haray tiiɗiɗiɓe anndi ko tanano waɗi en anndi ja yuftanu bi haulai kathira siga ɓeeɗo yimɓe ɓen fitnorayɓe ko ɗum waɗi o yini la kathara allah wata ɗuɗɗin fi nnasi hakkunde yimɓe ɓen mithla haulai yimɓe wawɓe ni ɓen idan ceerno maaki عن مجاهد في قوله عز وجل يتلونه حق تلاوته قال إقام مجاهد بن جبر dengan dioko talibajo ombo Abdullah bin Abbas ka ويك فرغل أو آية يتلونه حق تلاوته قال يعملون به حق عمله إن جنجين باوكو قال محمد بن الحسين هو الآجري هذه الأخبار ليكم بتدمهم بتما دوفو كلها دفو مجه تدل إلى تندن على ما تقدم ذكرنا له يكون قطعة فكي جنطة والميدة ونندلو من أن أهل القرآن وندما يبقى القرآن من ينبغي أن تكون أخلاقهم هنهاني نهندلي نلاقة جكو جمع برين مباينة لأخلاق من سواهم نوقت نرتا جكو جي بوانا كمبه ممن لم يعلم كعلمهم بمدة توتا أندا ونكو بأنبكم قد بمري فالير يبوأ وماركو فالير إذا نزلت بهم الشدائد ستوين ستندج جبك لجأوا إلى الله الكريم كريم فيها دلت مباشرة ستوي بسترامة لجأوا بجونة بفوتكي مباشرة بدوغ إلى الله كالله تبارك وتعالى الكريم تبدو فيها إذن ستندج ولم يلجأوا بجونة تاكو مابم بيهتو تاكو بيها فيها كستندج إلى مخلوق فادئ تبعه كتكم ديني دين فالا يوت غدو أروان لنن كودي هاو إني وكان الله أسبق إلى قلوبهم كان الله لا تو أسبق بري أتاد هوتو إلى قلوبهم كبر دماغه مبيو داري ستوي ساتين هبيرون إهاركو الله أتوتو أدى كبر دمون كاكو أسبابه جري دار النبي إبراهيم عليه السلام في الله مونما بايو كاما كايته جبريل عليه السلام بيبتن مكا وإني هل من هل تريد الأول أفعل أول تيري وإني أما إليك فلا وأما إلى الله فنعم سيكو الله أرأي أما أمي فالات سيكو الله نوني والدات أرأي مدو هتنجين ساداري قصة صحابة بي نكيري بوي سما بني بي هلكو بحبيكو آية قرآن يجيبانو هنا قول لك سبب جون إنوات تك تك جلا hanne lara alhaali ma on sa mapike ɗo ka ngeygu maɗa ma ka gandal maɗa ma ka fiyakuji ma ɗi faalaɗa hande a falama hande masalan resugol ma hande a falama voyage ugol a taway hande ko ɓurma mapinde est ce que miɓi taw mbuuɗi wawa wadde nde hunde ɗo masi goɗɗum ari yani e maɗa ko ɓurata attade haqqille ɗen wonɗi woni sababuji sortayɗi lañi ɗum téléphone ɗum kun ko attoto yawde ko police ɓe andidirɗaɓe ma ɗum jooma feereɓe ɓe andidiraɓe wona taw ya attotorade allahu yo ittane ɗum en andi so wiiɗo kana allahu asbaka ila qulubihim en andi ɗum no mari ɗuma valeur ñano ka nde tawata an kala ko heɓuma ko faale ko kulol ko attoto arde taw ko ka ɓernde ma ko allahu piiji heddiɗi no garta ɓaawo
kono si alandi konto en nagi fiiji fof ko Allah woni e newnude ko Allah subhanahu wa ta'ala woni e waɗande newnude jama on yo wallito kono o dogiino taw ɓaawo jama on haa rompi so immi noon ko Allah woni e newnude idan liyakuni llahu azza wa jalla awwala man yahturu bi balina fi shada'idi wa fi jam'i al-umur kala ka memmini yo attortawo Allah subhanahu wa ta'ala toromo yo ittane en andi hay si tawi ko baɗum ma kun taƴide naaɗo ma kiya fewtu Allah ga kala alhaali yo allahu atto ka ɓernde ma so piiji heddi ɗi ngarta qad ta'addabu bi adabi alqur'ani wassunna o wi ɓeeɗo de qad ta'addabu ɓe ne'itori bi adabi alqur'ani needi alqur'an o wassunna e sunna nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fahum a'lamun ɓe noon ko gandiɗuɓe yuqtada bi fi'alihim si goɗɗo wayini hara wonti alam tawata ko ganno bete alam lasli on no wayi ko fello njang ko wonda wa yi yuktada bi fi alihim hino nyentinore honɗum gol nyentinere golleji mabɓe ɗi li annahum khassatullahi wa ahli ko wannon ko yimɓe Allah e helkiɓe Allah ɓenni ulaika ɓe jantaɓe ɓe tawata ɓen no sifitori fihoreji moƴƴi ɗi woɗɗiti bonɗi ɗi ɓen dey ɗo hizbullahi ko ɓe woni fedde Allah o ala inna hizballahi humul muflihun o wi pellete ko fedde Allah on woni ɓe yimɓe maleteɓe ɓe gandi si goɗɗo andi ko wona e dogeede ɓaawo e ko ɓeeɗo ko rentini ɗo kon fof ko fiyo hewte ɗo an takuna min hizbillahi azza wa jalla ɗum ɗo yuraghibu l insana fi dhalika ka to Allah subhanahu wa ta'ala waɗo en jeyaɓe e fedde Allah qala al-muallif rahimahullah an al-hasan qala e gama hasan o wi marartu ana wa imran ibn husayn menen siɗo min e imran koɗo wonne تمام طيب عن عبد الصمد ابن يزيد قال سمعت الفضيل بن عياض يقول وي عبد الصمد وماكي منني فضيل بن عياض وماكا ينبغي نهانا لحامل القرآن القرآن ألا تكون له حاجة إلى أحد عندي بلا نوكو مفالا يواتيين سيدين فيرو ددو ويغاندو فيهم هم بيوندين يغولي ko khairul qurun sibe wowli e golleji mabbe din an ngadday addigi anday al mubayyana shasi abayna ko woddindiri fiya ko jiri no woddindiri moja na sabutugol programme ji di won bendin ko en daru etten waden be darogal ande ngadi ko hombo wona e golle gon wadi be khairul qurun dare do o inni yambaghi li hamil alquran hanani neddo alquran hunjido allah takuna lahu hajatun do wona hebata haaju hayya goto ila ahadin hayya goto min alkhalqi tagore den ila alkhalifati fuddori khalifa lanto horejo faman dunahu hawani sengole mo ala hayunde foko allah subhanahu wa ta'ala ويبغي أن تكون وينبغي نهانك أن تكون حوائج الخلق إليه نتوقع haton jinal tagore nen ko faade makko na faade makko kanko haton jinal hamilul qur'an wo ko ni du'a wawde qala wa sami'tu al-fudayl yaqul abdu samadowi sami'tu al-fudayl yaqul hamilul qur'an si goddo woni rondi do al-qur'an hamilu rayatil islam kanko haray rondi drapeau l'islam so ngermama ko fiyo moddi e ngan si wi'ama ko kaari jorondi drapeau dum no mari valeur ka hareji ha hatti de ngandi hareji itawata din si yahama pe zera tout possible wata raya o yanuka si raya yani e nder hare ye ngandu aray onnon ghazwa fayda be perdima wadi ko be jonne gayno bawo dum on gayno kadi wattane yita o ware si be yitu yani haray fo huli hewtama ka du'ano ka hewtede haray no fayda ko mo beno andi do ala ni mun babit ala ele no ko te kon fawda fuddike do hande kan mo beno darde fayda no dogira tunno holli si yimbe alquran be alhaali on boni haray ko ka fo habbino daru gollo fi wata programme ji julbe be jibodir ko do woni bonde fewno do ko dum wadi haray tanaji bu jokkay dum do e yisi defter nen ko wadi haahi mo ngermude mo jaka wadon hamilul qur'an hamilu rayatil islam لا ينبغي له حال نام أن يغلو مع من يلغو ندو في جدة وندو دي في جوابه له هنا نتو كويدو
ya dudal no gayni inna be gayni hunjade kambe kadi be yawde ka place yawde place do wara ton fetma don be gayni hunjade ka place to hida andi wonbe tombe salandi ke be inna hum nabiyon to menen kadi lana haqqun kama lahum haqq be ya ton be fija menen gar mede waya yawde be fija ko wala ko be yimbe ayna hada al adab wa ayna hada al khulu ayna akhadhu hada hondo be jetti do o wiyete modéré fewni do o modéré do siga onni la yanbaghi lahu an yalghuma man yalghu wala yashu ma man yashu on tane do mo tawata fija kadi madu wi'en weddi toto wondude weddi toto do wadi do ko faljugor woni sahaw do ko weddi tagol ha falja nata e bonnereji di heddi be woni bonnude ni wala yalhu ma man yalhu lahu fawqa fijula o wi qala on say wa sami'tu afwan ronka wa sami'tu al-fudayl yaqul tulo fawqa fudayl ibn iyad o wi kadi minanihi mo bi inna ma unzila al-quran li yu'mala bihi qur'ana ko tippinana ko fiyo gollitire dey fattakhadha an-nasu qira'atahu amalan yimbe al-qur'ana yimbe ben jogitinde jangu gongol gollitirgol ay fattakhadha an-nasu na li yuhillu halalahu fiyo be dagin ko dagi kon ka al-qur'ana wa yuharrimu harama be harmina ko tawata kon qur'ana harmini wa yaqifu be darto inda mutashabihi ko tawata kon jiba yeno e mudum harabe ukake mudum to ya kullun min indi rabbina bawo dum cerno maki kataba hudhayfa ibn al-mar'ashi ila yusuf ibn asbat odo windani yusuf o wi balagani yottike lan ayu annaka an yusufa ibn asbat bi'ta dinaka bihabbatayn ayay tiri dina ma kan gabbe didi kono dum woniri waqafta adarike ala sahibi labanin jon neddo yeyo kosam faqulta bikam hadha yanna mo ko jelweyata dan kosam faqala wa huwa laka bisudsi miyirde dum jegaba faqulta la bi thumun ifala ya wadana jetuta banga faqala huwa laka mi okima o yido ko sudusi e thumun dumbe yewti seeda o yetti okimo ka kon wadi a okimo mar'ashi hudhayfa al-mar'ashi o maki wa kana ya'rifuka ولكن قولها أكما أي مؤنما اكشف الرأس كقناء الغافلين وبي اكشف هنت الرأس كإتايو هو رماني قناء أتقار الغافلين والسليم وانتبه الرقدة الموتى فينو رقدة الموتى مايد مايبه بتاعنا بيرد ماي أن لا تساعد نقول له بيرد سيقول أن يريم وفيه مؤنما أيكو أنه القرآن ويريما هونه كاري باي o andi ko a gando o jonnirima hune kaari nyamaande de hebirdaane bay ko a gando kaarijo a woni da'i mustahir ko dum wadi ha wattu on gollondirde ya ando haray wo a yeyiri dina ma dan habbatain Allah andi min no ndar go tabiina wonne gollidude do ka o yiko wi go biita dina daga dina o yakal ko in mo yeyiri mo fi on o ka kosa ta an mo gasa oto jedewo cuudi diw tikaji diw fu godo ko ni ya an halbi ba adina bi habbatain aw bi gharib ka ko be la ro mun do da je ko fawa ay ko ta fawa ay ko jonnom habbatain go fandi ko imma wi gol sino pese do jetti do joni be maro o jetti do ko pesa ta kon e on do maro e kundo kasikeni o wadi do o wallini ko 1 kilo pesa ta kon ronki foto ndirde o jetti seeda o beyditi do fi o wada mo insaf kanko kalka o jetti do o beyditi se wattani yile ndara tawen thumun ko be do geddi seeda ko woni nandi ko kuni lasli o ya ari no mari joggu etirde de falane kono be termondiri don seeda to o ya jetti o kirimoni piu fandu kunni bayni mo den gabbe didi de welsindi da don fi thumun e sudusu do ku yeyi madina kan fo kambe be tidi no fi ko ete ko dina mabbe kanka qara o wi wa'lam annahu ko woni fi man qara al-qur'ana kala jangu al-qur'ana thumma athara ad-dunya wa urni aduna on hore al-qur'ana lam aman min dehara mi holaki an yakuna ne olata ko mi horanaki mo yetna mo garanti bi mana an yakuna ne olata to bi ayati llahi ayatil allah de min al-mustahzi'ina jaabe jalkitube
ana no way wasi o faala innude kala woni haray o jalkitay woni o jaasina woni ayeji Allah subhanahu wa ta'ala jonno man istaza bi ayati llahi alaysa muba'ian li dinihi ko do o fawi na wonne ko wigol tungo buita dina kande wotere o yahala dina ka wonduda andiraɗa kan tawi ko kam wonɗa e heɓirde ya andu bi'ta dinaka wastahza'ta bihi liajli hadihi l umur adduniyawiya awa no heddi o wiya abil malihi qala kana maymun bnu mihrana oɗo maymun bnu mihrana o laatoto yaqulu law salaha ahlu lqur'an si yimɓe alqur'ana ɓe moƴƴirno en salaha nnasu yimɓe ɓen fo moƴƴen laaɓi ɗo ka ay عن بشير بن أبي عمرو الخولاني أن الوليد بن قيس حدثه أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يكون خلف بعد سنين تلاقوا أنما بما كلاتة خلف لنتو بنتو بعد سنين باو دمون دوبي أضاءوا الصلاة توا بنديكو يهو بجلد لين تو أضاءوا الصلاة ونا أكتو كرمكو بنا إننا أكتو بجلد لين مسألة أكتوغل جلد جولة أو مسألة فيرين هذا يستتاب إن كان تهاونا فإن لم يتوب قتل روني كرمكوت ما كان تينكون كفيكوكا نأكو سي أكتي جلد جولة أنكو غونو ونم فالا أضاء الصلاة بماكي أضاء المواقيت ووقتو جلد جولة إليه وبواتينو جلد إنما كم بدأ جولة أمور nelaɗo maki aroya eɓen ɓe tawata aba'u salata karmo koɓe maki waktuji ɗin ɓe yeɓata wona ɓe accitugol julde few ɗum ɗo wiɗen ko masala goɗɗo gono wattaba'u shahawati karmo koɓe maki ɗi kadi no jogodiri alladi adaa salata yattabi'u madha inna salata tanha anil fahshai wal munkar ko mubasharatan accitugol yeɓugol julde nden pooɗa eɓe ha yattabi'una ɓaawo ɗum ɓe jokki ɗiɗo tuuyoji fa sawfa yalqawna gayyan karmo koɓe maka waadum fi naari jahannam o wi ɓe naatay ɓeɗo arma ɓe naatoya ma ɓe fottoya e ngeɗo yiite summa yakunu khalfun aydan ɓaawo ɓeɗo kadi lontogo arta e ɗon bongo kadi ɗe gandi khalfun e khalafun karmo koɓe maka si ari khalfun ayi ko addi khalfun kon ka ko ada'u salata wattaba'u ko lonto bonɗo wonata khalfun bi iskani laami amma so woni khalafun haray ko lonto moƴƴo alkhalafu ba'da salaf haray woni tum bi fati laami haray ko lonto moƴƴo ɗum noon ko galiban wonde no arabi aks o wi thumma yakunu khalfun yaqra'una alqur'ana ɓen janngoya alqur'ana la ya'du taraqihim ɗum de feƴƴataɓe daande nayi feƴƴata daande maɓɓe ɗen ko jannguno ɗen mbawɗa ko wa yaqra'u alqur'ana thalathatum yimɓe tato janngoya alqur'ana mu'minun gonɗinɗo nder wa munafiqun e nafiqiɗo wonande ka janngugol makko alqur'ana wa fajirun e neɗɗo bonɗo fa qala bashiru fa qultu lil walid mi wani walid ma haula'i thalathatu fa qala almunafiqu kafirun bihi munafiqijo on ko yedduɗo nde few wal fajiru neɗɗo bonɗo yata'akkalu bihi ñaamirayde da'iman kañum ko mapini ɗum ko honno piiji ɗin feƴƴirta ɓayyimo jogiti alqur'anul karim andi ta'akkul bil qur'ani ko tan a jaro ka holɓini moƴƴa والمؤمن مؤمن به قمتنا لهم كان قمتني لأقول لتريله قال المؤلف رحمه الله عن الحسن قال مررت أنا وإمران بن حسين على رجل كان حسن كدوي مفئي من إمران بن الحسين على رجل من يوت من أري من فئي بند غرقه تيو يقرأ سورة يوسف أنه جنگ سورة يوسف فقام إمران درتي يستمع لقراءته ودريه مهيكتومو جنگينك فلما فرغ لأودو غرقو جنگو درم غينو سأل أولاندي مكانكو فلما فرغ أولاندي غينو جنگو كانكو غرقو سأل يعني إمران لانديمو فاسترجع ووي إنا لله وإنا إليه راجعون وقال كانكو إمران أماكي انطلق مهين فإني من سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من أن يقول بماك من قرأ القرآن كلندما جنgur alquran andi do sa'ala lamma faraga sa'ala ko tori Allah na o landaki lamma faraga de oda janguno ha gayni kisa mubasharatan imran naati tori Allah subhanahu wa ta'ala ko haton jini ko huli bayo gayni o wi sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu min anna la ma man qara'a alquran kala jangur alquran falyas'alillah bihi falyas'alillah azza wa jalla bihi tororo Allah qur'ana rende fi honno fa innahu woni fi sayati arma arwa qaumun yimbe يقرؤون القرآن
بجانغو يا القرآن يسألون الناس به تابع تراد نيمبه نيمبه فوق ما جهل قال محمد بن الحسين إمام الآجري بمات في هذا ونيد بلاغ لمن تدبره بلاغ يتنا يعني بانجينا لمن تدبره ونندو تسكيتي له كلام لما فعل تسكيتها دو يتيك مكو يو واتيله وتسكيتو توكل فتق الله عز وجل أقول الله سبحانه وتعالى وأجل القرآن أو مولنا القرآن أو وصانه ورينا القرآن كلام لما متوتر داري له وتدنا القرآن ورينا القرآن وباع ما يفنى بما يبقى وباع أسطر ما يفناكم ولن تكن بما يبقاكم كهدكم كن مفاني ولا خراوكا جتا أدنا kala ko jokki e fi aduna o sottira dum don la karamakko baa do ino sella kiroji didi e baa ko minal abdal da sella ko ya baa sodi tira ma baa yeyi tira baa bimana o sodi ma baa o yeyi yimo wongi sayatika bil akhbari man lam tabi' lahu batata adano ite fakkum fitte on motawata soda nali hayewune لا ولما من لم تبع له أيايا وي والله الموفق لذلك باب أخلاق المقرئ إذا جلس يقرئ ويلقن لله ماذا ينبغي له أن يتخلق به دون دمبغل جيكوجي أن جنو القرآن سوجودي كيمو جنو de ما هيمو لومجinde taw fi Allah woni warrude dum on du waddi mo honno haaniri warrude dum fi taw fi Allah woni warrude وينبغي لمن علمه الله كتابه نهانني كلا الله أنني دفتر مندن فأحب أن يجلس وجوده في المسجد كجولر يقرئ القرآن لله تعالى توقوني جنر القرآن في الله يغتنم يؤهني ترقل ترى قول النبي صلى الله عليه وسلم وقال لنا من صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه سوجوكي أن تيدو أن يجام بوري فوق اللدكا بوري فوق اللدكا so jogitike dum do andi hani ko wona e dabbe dare ko fi laakhara ko ay ko noni fir faamun nene fayambaghi lahu nuhanani mo an yasta'mila min al akhlaqi ash-sharifati nuhanani mo de o gollitirta jikkuji teddudi dindi tawata ma yadullu ala fadlihi wa sidqi tindinay di bural makko e nundal makko wa huwa kunnon an yatawada ko de on yankinoto fi nafsihi e hore makko taymo jippiti إذا جلس سجودك في مجلسه كجن مكو ولا يتعاظم في نفسه ومون تنفاكو إهور مكو يتعاظم ومون تني كون هور مكو ويتواضع لمن يلقنه القرآن ويجبتن وأنكر أمون لنجن القرآن ويقبل عليه إقبالا جميلا وفوتت إجنغو ومكو وفوتت للبال وينبغي له نهانني أن يستعمل مع كل إنسان لو قل ترتا يوند كلا نتانك يلقنه لونغينتا ما يصلح لمثله tawata ko handi di yeru on don bimana sa ndaari tawi o do ko bindi didi yaada tay mudum jannumo bindi didi wata daw faanu ne manden ko yo parat do ben andu dum fay ko mabbe kunno mutaade hay ko ngala e wawde ay ena dudangal be wakkili mo jaton no mi do fay ko hewti suratu yasin laaro eta e fukku ngala o do wadi ko hanani ko jannowo ya si wala e wawde wone go wala e wawde do labana be reedu nandale ko be inni kon wonde ma jango o go laati mo janga janna o jillindira ayeje den janga to jangira en mo fiyo non dawala en ni mo be yabe mo bindira lebbe buyo bammi karambe o dirba kanga do mo binda ayeje buyo janna andi mo jali ka mo jali o fala dal jazaa min jinsil amal aywa almuhim hinani laabudo fala do fi Allah warra daga aywa sikambe be yo bali kanko e muhabbi khairukum man ta'allama alqur'ana warrayn ko wadi si dom boni tum sigadi do alhaliji yalta e nder bawo inni إذا كان تيلاتك يتلقن عليه الكبير ستويلاتك إنه لونجين ويدوما كموضو والصغير إطايكو والحدث إتوكل بلانما كويت حدث أسلمو وحدث كوكتاوتا كوكفودي أدوون تحدث جونو
ko fewndo ka kelle fu ye on fuɗɗa toon ko bila ɗo on ndi wonta hadath hakkunde ɗum e duuɓi noga e joyi tellen ɗo o woni goɗɗo wiyete hadath wede siko paykum ma cukalu wal ganiyu ma ɗum galo ma wal faqiru e baaso ɓe fof yo ndaarumo ɓe e maɓɓe ɓe no handiri jannirede noon on andinane ngo waɗiɗa hujumu ha si neɗɗo wattana liili sikkay ko monaniɗo marɓe feere ko monanaji marɗo feere hay e gooto koyemo andi ko ɓen ɗon weeɓi wat ɗin alhaalijo yaltude fe muɗum ka ko hulɓini jannowal qur'ana ko taw jannu ɓiɗɗo pat noon ha tawa ko woni jannude toon ko mo heɓino tana jano sabu ko woni jannude ɓiɗɗo himo janniɗude ɓiɗɗo marɗo emo ala tawana mu'amala goto ɓe woni gollitude ko ɗum ɗo hulante ko ɗum waɗi namone marɓe ɓe wona e ɗo wona waɗugol hujumu e maɓɓe kono ko hulangol yimɓe alqur'ana ɓen taɓe yanu e pirti ɗi wona e muɗum ɗum waɗi o innimo ɓe darane fa yambagi lahu hino hananimo an yuwaffiya kulle dhi haqqin haqqahu ayi siko marɗo emo ala fof mum jonnite haqqe mum on wa ya'taqid al-insafa o fiɓa kadi laaɓugol reedu in kana yuridu llaha bi talqinihi al-qur'an tawi ko fi Allah ɗo woni wadde hara yo waɗu insaf thumma yanbaghi lahu no hananimo an yahdara ala nafsihi an yahdara ثم ينبغي له no tawata hino hananimo an yahdara le waɗi ala nafsihi dow في تعلمك التواضع يمكن كنا نقول للغني كو يمكن كنا نقول مرة والتكبر على الفقير مون كنا نوم على كودو ديدو سوراجي ديدو ني اغلبون كا كودو ودي كو ديدو رنتين تي مودum بين الحكم قليل غالب ko buri hewde ko nyaawore aranda dum do hollali no dago an yatawaba lil faqir wa yatakabbara lil yajuz hada aidan kono piiji gon ɗon ɗi hato jinayi ɗi wowla hiɗi annda no faddi ha feƴƴiɗi ko goɗɗo mawnintingan taw marɗo mawnintinanamo kanko tigi taw Allah subhanahu wa ta'ala no yewti buyi toon inni innahu onno ndela arra'a hustagna ka innal insana la yatgha an ra'a hustagna buyi si heɓi feere to way direct mubasharatan kono mawnintinanota o metti fi haka almuhim dagota ko mawnintina nago la lil faqir wala lil ghani bal yakunu mutawadi'an lil faqir muqarriban li majlisi yowon ko jippitani do mo ala on battindo mo e jonde makko den muta'attifan alayhi yurma do mo yatahabbabu ila Allah azza wa jalla bidhalika ko dabbira giggol Allah wadugol dum do dum woni di golleji do so wadi di haray dum ko woni wadude ko ko fi Allah yirumo wa yata'awwalu fihi o gollitiray ɗum ɗon ta'wil no ara hara ko at-tatbiq bimana o gollitiray ɗum ɗo fof ma addaba Allahu bihi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam on ko Allahu ne'iri annabajo makko on haythu amarahu nokkuka Allahu on yamiri nelaɗo sallallahu alaihi wasallam an yuqarriba al-fuqara an nde o ɓattinta ɓeeɗo waasiɗuɓe qala ta'ala wala ta'du aynaka anhum wata yawtin giɗe ma ga e ɓe ndaroya woɓɓe ko ɗe andi sababu argol aya on ko sabu ko ɓe fewtituno e yimɓe towa dargue e Makka ɓe hucciti yomɓe aywa ɓaawo ɗum ɗo sen daari ɗum ɗo an kadi si a hewtirini haray si nelaɗo sallallahu alih w sallam wurtama e ɗum ɗo an kadi ko nelaɗo doɗa ñentinde fewtita e ɓe ɓe tawata joomi meɗe wii ɗo la ta'du aynaka anhum ko ɗum waɗi o ini id kana nde wonno laatike qawmum yimɓe aradu duniya ɓe faadinoke aduna mo yewtude fi sabu la ta'du aynaka anhum o وي فأحبوا هيدنا من النبي صلى الله عليه وسلم أن لا أن يدني منه مجلسهم ده نلا صلى الله عليه وسلم أتكو جون ده مكان ده جون ده كان غران كل كين فلا وندو ده جونو وأن يرفعهم على من سواهم من الفقراء نا جود دوغول تو woni be fala goy ko yo tawsi be hewti ka majlis andete ko kaari enni fugara en ko be jonne ka du'a wonde don hibe andi kabe du'a jodade don marbe ben hertinane jonde ko dum wonno faanunde be do ne ngelike ko wadi imam malik iden andi rahimahullahu ta'ala ide jano e cerno be nyaadube andira nyaado e nyawto e no keli go no gasa ko ante dum do mana marno hayba mo yano dande ngor lamdo ngarno jodi dow gadani mo ka darsul imam malik hewtugol makko gaddami mo jonde ka yoode jullere makko ni jullere lamdo khalifatul muslimin ago be goto laami ay goto fewdo do yarda e on don fewdo on say o ayo jodi imam malik maki man tawada lillahi rafa'ahu allah kala nama jippitinani do fi allah subhanahu wa ta'ala ban taymo
o yaandi ko fiimo wona e meme o inni ki sa jette julle ne paro yobi kali ha wonde je saari président o hewti dar fu akiri non no gasa jelike bengo benno wadi o inni فأجابهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى ما سألوا نلا دون ساي ودي كو فالا كون كان غادي فا فewtite mabbe tamayuz hebu joma fere en joma teddule en jonni ta teddungal mungal bawdum la li annahu arada ad-dunya nala ma fi adna fala kondum walakinahu yata'allafuhum ala al-islam nala fala no yo wallude be sabu mawnin tinare ko yiri be ko dal gol sibe e ndal ko be arata don kon sibe jonni ta ma teddungal be nata l'islam dum ko faamde moƴƴere ka hanunde dabbande kadi bal islamu on wuri yu'allifu quluban ba'd al-kafar islam wonde je dabbira e jonnu zakka be tawata ko hebaraji kumbaluji jeni jonne di haadi nata l'islam nala do faalira sabu o al-hali do yo be nata l'islam fa arshada Allah nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam ala ashrafil akhlaqi indahu jomi meden ne fewni en nala sallallahu alayhi wa sallam tindinimo ko buri teddude jikkuji din kamakko fa amarahu wa yamirimo an yuqarriba al-fuqara wa wattinta wasilu be wa yanbasita ilayhim wa wetto o fewtita be o jippitanobe wa yasbira alayhim munyo e dow be wa an yubaida al-aghniya wajintina marbe alladhina ben yamiluna ila ad-dunya tawdi arrode inna dabide ngam patron be ngande yobe fo be yaltu ka yasito ko woni wonde do ko alladhina bay yamiluna ben oni ila dunya faade e aduna kala tawata ko faade mudum si hewti e darsu maada ko fi mudum yo teddin haray gaari en hewti gudi mum ala townedo ona darsu adino so aray watta yile makko wata ima yalta ide ko non an kadi ay ko possible hala yettali imamma e o alhaali ne ko wawduni amma neddo si Allah okkimo feede tayimo o jangay hande wodi do marbe feere mo tawata son fonti darsu andi ga herta wonne da andal hoore ma be do no jangude tibe wakkili illa on iskalo wona e margol karingol na e wongol makko ko patron ko yo taw ko o wondi ko podi mo ha ko adno faala do non hare ko be mo ya gollondiral ange makko idan cerno maki fa fa'ala sallallahu alaihi wasallam mubasharatan la sallallahu alaihi wasallam gollitiri dum idan iden yawde yeso do dar inshallah wa hada aslun dum do non ko lasli yahtaju ilayhi no don jinne o lasli do de jami'u dandangal man jalasa kala jodi do yata'allamu yu'allimu alqur'ana wal ilma wa jannude alqur'ana mo jannude ganda siko fiqhu jannata siko aqida siko hadith yo taw ko ni wawda yata'addabu bihi yo ne to diine do wa yulzimu nafsahu dhalika wa wonki makko ki diineede in kana stay olatika yuridu Allah bidhalika ko Allah o faali sida non na Allah o faali do hare en andi hukuma ko hukmun akhar ka daiman ko wadi o wiide in kana yuridu Allah bidhalika wa ana adhkuru ma fihi liyakuna an-nadhiru wa ana min dai adhkuru min janto fi ma fi gone dum do liyakuna an-nadhiru fi kitabina fi won la tandaru ko deftere meden faqihan ko faamugo bima yataqarrabu bihi ila Allah konko wawata jokki battorade Allah subhanahu wa ta'ala azo yani yuqri'u lillahi tawakku woni jannirde ko fi Allah wa yaqtadi thawabahu min Allah wa dabba baraji dum don ninka Allah la min al makhluqin harana tagorne woni dabbirde jannugol wa uhibbu lahu imido yidani mo kanko jannowo idha ja'ahu si'ari man yuridu umma tawatano faala an yaqra'a alayhi de jangata e dow makko min saghirin aw hadathin aw kabirin an ya'tabira kull wahidin minhum law taskitoto o ndara goto kala e beedo qabla an yulaqinahu o taskito mo o ndara mustawa makko arwanne lawol andu mustawa jangana ko joma nala mo ini mo qarrar ardo wo ko don nata fo fotata an haajuma ala qabla an yulaqinahu atto jan no longindem o fuddoro min surati al-baqarati ya'tabiruhu bi an ya'rifa ma ma'ahu min al-hamd o wiyo attoro taw ya'tabiru wa taskito doni o ndaramo composina dum fa la ya'tabiru do taskito al-hali makko bi an ya'rifa law annaka ma ma'ahu min alhamdi gon e juude makko e morde suratul fatiha est ce que dum no servi o fuddano mo fatiha ila miqdari rub'i sub'in ha embere rub'i nayabal sub'in jeedi dabal alqur'ana dum ko konti dun juzu goto to ngelike
ونارنا مدندو فيه اللون أو أكثر ما قلت سيدني مما يؤدي به صلاته أتو أوي قبل أن يلقنه من سورة البقرة ورون يلتزرون أتو ناتو دي جنو قل سورة البقرة يهم مليتو وجنة مفاتحة وجنة مجزو أما سيدني دلن جزو أما أرى بيه اللون كجولي رات إياه هدفهم كونو كوريرا الله سبحانه وتعالى وني جنو دم إذن سو جنو راي مني hare ko ni du ira wawde kono nani wona yaarede nokkeri buy ay ko don ara tawa o to widu bi seeda sa wi mo jangen juzu amma ko get ko bagara men faala wobe wabina tafsirul qur'an men faala tawa o sellina hay hunde ko waawirde julirde o leerdo to waray o wadi ko faanda ko alqur'ana ko wadi ha winni mo beyo ndaare ko hande mun kon ndaara ne dum jokkine dum ken wali o jettanamo embere juzu goto ma buri dun seeda aw kthara ma ko buri don seeda mimma yuaddi bihi salatahu gongo dottirta don julde makko tawa dum no selli wa yasluhu harahino moja an ya umma bihi fi salawat tawa waaway kadi al murad dum don ka juldere idha ihtija ilayhi si o haton jinama yo julno o julana hore makko ko selli o julnay tana makko kadi hadafu o moƴƴi ga mo ƴale on say non hara ya hebi ko no beyditira don on ta yanyo haka faala إلى مقدار عفوا فإن كان يحسنه ستينه مواعيد دو أدوارده on say wa kana ta'allamahu fil kuttab yaro jangino ka windobe mala ko joma allujeen andi do jon ka o wi ka kuttab o wi marhala go yahay jon ka julirdo o yetto e jumu karmo gobbe jodi be majalis ka julirdo wono hande sonti ka haram andi marahilji woldi ka haram ton yahay ka huruf bawdum non gerdon ton ha sellina yahon ton si aroya non fi hunjagol gon iwo ya don arano ijazat go arata ko ndewde fatti ijazat ko jodo pour wadi ara ko marahil di marhalaji don siko julirde le wallini angari ko di wonda jokkude si tay non julirde wallina ardo jabi jangu gollon ko mo be e hore mudu janno wono do akanyum andude janno jangana ko ben ko hontum handi e mudu on sa in wa kana ta'allama fil kutab aslaha min lisanihi aywa aslaha min lisanihi wa qawwamahu hatta yasluha an yuaddi bi fara'idahu asla o mojjintina min lisani dengal makko ngal ka kalfeje wa qawwama wa fewna dum hatta yasluha mojja an yuaddi bihi konko wawirta fewnirde dum o tottira dum kan fara'idahu faridaji makko yin on say so tayi o do wawino yer jusuuji dido yo ndaari tan o sellugol dum don gol o jangitanomo o sellintinna mojja haro waway tottirde dum farilaji makko yin thumma on say yabtadi'u fayulaqinuhu min surati al-baqara wandi do kambe ko holli ko hunjande den galiban hari ko do ka on di fuddoro on say suratul baqara wa uhibbu ande siko ley on ti woni no wona hunjorede no galiban enen ko ley on ti hunjorto o jawra wari ko di non buri hayfande hunjotodo wa uhibbu liman yulaqinu miro yidani on mo tawata longina qur'ana idha quri'a alayhi si tawi goddo fuddike jangude do makko an yuhsina al-istima'a ila man yaqra alayhi o mojjinde hedi tagolle makko wari ko haqqeno ولا يستغل عنه بحديث دو سولير غا ماكو يوتره ولا غيره ولا كاي كونا يوتره تليفون جي يا غدو جانو جوغي تليفون do naati facebook no daari halaga dum atira halaga pay koy buyi koy sonka ko koy wa go koy ko daari tay karmo ko mi ko facebook ko kango kay ko tuddi fiju gon koy daano moddi haray mo yaade ko be on ti akkita dum on fo wabtu mo ari jannugol on o hilno jangugol baaw dum cerno maaki فبالحري نجاء بري هندد ده مكو أن ينتفع به أي كان فبالحري هذا وني هندد أن ينتفع به ده أن جان ده نفي ترتو مكو ده نفي ترتو من يقرأ ولا ينجان جوه دو مكو سيد ده وني هيدي ترتو بمعنى هذا وني حري أن ينتفع به بك وكذا هو أنه ينتفع هو أيضا كان قد يجي جانو منافي ترى وجد هيك هذا القرآن براجي تقول نرو براجي ولا جكو noyo so rewtan to mon ko wondida ko ala fitore wa yatadabbar on say jangowo jannowo on tasko ma yasma'u konko woni e nande kom min ghairi tanama ko wa rubbama no way wonde kana dum do lato kan sama'uhu lil qur'ani heditagol makko alqur'ana renen min ghairihi tanama ko lahu wonande o fihi wona e dum don ziyadatu manfa'atin baydari nafore wa ajrin azimin baraji mawdi wa yata'awwalu qawla allah azza wa jalla o gollitire dum non آية القرآن أورو وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون بمعنى هديت القرآن جنگاما هديتين
deƴƴa noon nden gasa allahu yurme on holli ko ɗum ɗo woni hara konti faala ko yo allahu yurme mo fa ida lam ɗo won e dabare ila min gayri fa ida lam yatahaddath maa gayrihi so tawi o yewtidali e tana makko wa ansata ilayhi o heɗitike o deƴƴani alqur'anare nde adrakathu rahmatu min allah yurmede allah on hewtotomo wa kana ɗum laato anfa'a lil qaari alayhi ko ɗum ɗo ɓuratamo nafude lil qaari alayhi wonande wuri ɓuratamo nafude ko jangowo o woni e jangude dow makko ko si yurmede allah hewtimo ka wa qad qala annabiyu sallallahu alaihi wasallam li abdillah ibn mas'ud iqra alayya nelaɗo ma kani abdullah ibn mas'ud janganin فقال قال عبد الله بن مسعود ما فقلت مي يا رسول الله بين الله صلى الله عليه وسلم أقرأ عليك وعليك أنزل مجنغنا مع القرآن هورك ودوما أوني كن جيبي نلادو كن هاوني قال نلادو ماكي إني من دج أحب مريدي أن أسمعه من غيري لم يهرتو القرآن كان عنقو جنغنا لي سيدا جنغني رني هرا يدي القرآن جنغ بين ما عندي أهدي تطمو جكا إذن أريكم لوني بتجيني دارك الأوكا كانوا هدي سي نعم دام بدان لا كسر هدي بندي تاتي طيب نعم وأحبها قال المؤلف رحمه الله دوكو يوتغول في مسألة يغدو جودو جانغول o joɗɗina ɗiɗo makko ɗiɗo yo janngu binde makko en waɗutu gooto ko ɗum o faala yewtude fi mum ɗo ɓurawɓe buy waɗay ɗum ni ara ɗum kadi woodino waɗɓe ɗum wono imamu sahawi rahimahullah o waɗno ɗum won imamu dhahabi feluno mo moƴƴa ko waɗanta mon tarjama inni hada l amru garib ɗo wiyake ko hawriɗo ha feƴƴitini ko honno goɗɗo innirtama ɗiɗo yo jannguma tato yo janngu himo yaade mo heɗitade ɓeɗo fof ma jaala llahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi o inni ɗum no toon taw arwande laawol ngol min mi jaɓa o faamay o hedditoto ɗum fof o annda ko jokka timmun ɗum taswise heɓoto e nder ɗum on jangguinɗo goɗɗo oɗano janngude oɗano janngude oɗano janngude taswis no toon e tan mun ɗum ko hombo o heɗitan hombo woni o woni heɗitanade ni fil haqiqa o nafitoro ko hombo e makko o wiyata ni miɗo ƴettude e muɗum ayeje ɗe tata ɗeɗo nafaylam mi heɓayde taske tagol woni ɗum ɗo fof no toon idan o inni wa uhibbu kanko ceerno maki o yimiɗo yiiɗe liman kana wonande o laatiɗo yuqri'u nimo jannude allah yadrusa alayhi nde jangata e dow makko waɗta darsi sanga jangugol ngol illa wahidun siwana goto woto pet jannu goto wala yakunu dhanin maahu wata ɗimmo wondude e makko de fa huwa anfa'u lil jami' ko ɗum ɗo ɓurata nafude fof jannowo o jangowo o araynoɓe janginawo si tawi goto e maɓɓe ariɗa falji o feƴƴi ɗon noon ananali haray ɗum ɗon nafimo wa amma talqinu fala ba'sa amma talqinu amma kalongingol jama buy ko goto ne jangude o faamina fof kadi jokkita ɗo ko talqinu wiyete fala ba'sa illa ala an yulaqqina al jama'ata nde o longinta dental janal si e woni ɗo juulirde tew min mi jonnama micro ma goɗɗo go jonnama o fonti page o jangima fof jokkiti ɗum ɗo ellanoye mum ko ɗum o faala innude ɗo ella ala e muɗum amma yo on ti wiu datte kono ko yimɓe tato ma ɗiɗo ɗo ceerno maki uhibbu an la yafala dhalika illa ma'a wahidin hay ko ɗum ɗon tañi naam barakallahu fikum subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk